Aha. Enemy Fernande John Mijo Mango. We Mars. Debo. Debo JB Mars. Go Debo JB Mars. Debo JB Mars. Go Debo JB Mars. Debo JB Mars. Go Debo JB Mars. Debo JB Mars. What do we owe you, Debo? Umiko do pour weltinde ɓernde ma debbo hande debbo jango e ɓawo jango ngol jimol noon debbo yoɓani fodde ma debbo teddin ɗum mayi ko naftuma ala dole jogi ɓernde rewoni jippo waƴa galle waƴa bureau waƴa mooso baba ala jonde nokku mum waƴa ko nguura ɓesgu mum ɓe gorko yejjiri kañum dadi jokkiri debbo pindo debbo cuuriɗo debbo jiɗɗo jaam gaybinama gaybina yumma e bane debbo ko debbo suuri ne heewi yurmo debbo ne feewi o wona kutorgal te omo nafti ko heewi wimo yaafo so jungo ma meeɗi fawade makko mbiyamo yaafo kakal final ma yonno gondigal gona gorko exemple respecta droit de femme debbo love ñande foof yo wano wi mars Debo JB Mars. Go Debo JB Mars. Debo JB Mars. Go Debo JB Mars. Debo JB Mars. Go Debo JB Mars. Debo JB Mars. What do we owe you, Debo? yewto hoore ma mbasa yewde sembe debbo hakkille yewtumani gadda fotma ko debbo waƴa ko cubala cuɗari yitani moori waƴa tan ko yaadiw ɓiɗɗo tawade suuri debbo hande ko exemple e société men avocat journaliste mano kene isliste wade dande haɗe ɗoyɗi pourtant ko debbo de rondade bomba welno weɓani wadde de debbo amam debbo malmin e club vivi debbo jom miijo mango jewtowo yimɓe fo keero mo so jiɗɗo jaam bonduɗo yimɓe fo ya woni o debbo galle siya debbo suka sakkino wuppa ñalla galle jofta urgence ene rena patient darde debbo haɗani ɗon monto debbo laami femme feu femme de ménage mi wima one love Debo JB Mars. Go Debo JB Mars. Debo JB Mars. Go Debo JB Mars. Debo JB Mars. Go Debo JB Mars. Debo JB Mars. What do we owe you, Debo? Debo JB Mars. Go Debo JB Mars. Debo JB Mars. Go Debo JB Mars. Debo JB Mars. Go Debo JB Mars. Debo JB Mars. What do we owe you, Debo? Jimo on the mix. Mijo Mango Enemy Fernande Abda MC mon force tranquille. Aha. Club des journalistes Alliance Club ONG Azer Association des femmes CJJ Debo One love. Saler